kala ñalmuɗon taw ko moƴƴere o etata yobde woni ɗo ko oy ko woni ɗo ko moƴƴere ɓurani ɗum wona min goto wona kanko goto jibina e wuuro he wona min goto wona kanko goto waɗi ɗo ko waɗa ɗo waɗi ɗo ko waɗa ɗo ko won waɗɓe ɗo ko heewi on wonɓe ɗo ko heewi kono heɓani ko heeɓi o fuutankoɓe horkaƴere naaɓe gila horkaƴere fuɗɗi ha to yarata ɗo goto fof holko waɗi ko arsigaji ceertata mbaw ko serta kono anniya wadde moƴƴere ko moƴƴere tan oy moƴƴere diwani moƴƴere oy moƴƴere ko moƴƴere tan neɗɗo noon oy neɗɗo noon so waɗi moƴƴere yo wiye waɗi moƴƴere mi mahino ɗo kalasuji o mahino ɗo kalasuji ɓe dari ɓe gone yettudemo wimi ala o wi ala ndentoɗe on fotɓe yettede gite mon ndiwi ɗumen ɓe mbi holɓen ɓe mbi holɓen soppoynoɓe sakketaji ɗi cañi sakketaji kurli école mbaɗi salle de classe saket ɓe naati toon ɓe janggi toon ha ko yalti hen ko yalti oy ko ɓen ɗon ko mbaɗi ko ɓuri ko waɗi ko laabi sappo o jogui ɗum milliard yaltiri 1 million fawe tabal ɓurani cuusal ɓurani fayida ɓurani ɓerde joguiɗo nogas itti sappo e joyyi fawe tabal ko pellita goto fof yo yetta no foti ene fotiri goto fof dardanmi ɗum ko anniye mum baɗɗo jarama jinnoɗo wadde taw heɓani jarama hol yiɓɓe wadde ha keewi taw Allah hokkani no mbaɗiri taw ko sago munen hande gay darnaɗo ɗo ɗi kañum ɗo ene gadda darna gay muɗumen on anniya e nden ɓernde o wawa yejjidde ɗum woppude haaju mum woppa golle mum woppa ko waɗanno ara dardo e men ɗo gila hanki ha ñalawma hande o ɗum neɗɗo wawa wiide ko ni foti ɓuuri million ngaji ɗiɗi ɓuuri milliard onon fo on jarama sukaɓe ɓe liggotoɓe ɓe kamɓe ko arsigi mabɓe ari tawi mbiɗo woni ministre o woni ministre oy ko arsigi mabɓe o wawa falade ɗum Allah hokkimo fartango no arsigaji mo garata nde hawri omo woni ministre Allah hokkimo on fartange so tawino arsigaji mon darima min mi foti tottude on o foti tottude on mi salima tottude on Allah ittami ɗon adda goɗɗo dokkowo on liggeyaji ɗi joni heddi gueɗel gotel neɗɗo hokkama ko yiɗi yo jaggu hen juuɗe sappo liggeyo wonɓe dow mon ɓe woto jaaɓe jawo on ko liggotoɗo yaworte wasde arde waktu wasde arde liggade e dow teyade goto mon fof yo jagga e liggey mun he juuɗe sappo hokka liggeyo haqqe mum waktuji mbiyeɗon yo dawɗi daweɗi oɗo liggey inchallah ala ɗo haaɗi ko président jooɗi mbiɗo jooɗi omo jooɗi o wi ɗiɗo contrat ji ko 2 ans caggal 2 ans o mbaɗi mbatte contrat durée indéterminée goto mon fof yo nangto e golle hokkaɗe golle pamɗata gorko so fini yo dañ ɗo rufi warñede mum
sahibi ɗum dufɗa warñede ma o sahibi ɗum dufɗa warñede ma lewru maaye keɓa salaire nawa galle ma jaggu hen ha tiiɗa on jarama toppirɗe golle mon ɗum ɗo ko hunde fuɗɗide so Allah jaaɓi inchallah bimo inchallah o wiho inchallah mine mon wona ɗo haaji on jarama mi wi on o wi on jokken golle ko woni yeeso ko Allah wiyete wallahi koye Allah wiyete wallahi ɓuuri ko gonɗen ɗo joni goto fof yo jaggu banggue mo woni o woto jab on e banggue yana yimɓeɓe fof ne gandi o yimɓeɓe fof ne gandi discours makko ɗo kewmi jofnu ɗum ɗo to heewi jofnu ɗum ɗo kono wonnomi jofnani taw kono suwa jofnuɗo mami yettu mbawnaɓe maw yettu mbawnaɓe mugilen gërëm wa mbaw mami yettu mbawnaɓe omo yetta mbawnaɓe e gondigal so horkaƴernajo yeehi mbaw waɗama maire gañima maire mo lomtimi o oye maire mo lomti o ko jibinande mbaw mbiɗa daɗimo 3000 fois omo daɗinimo 3000 fois ujunnaji 3 fois omo daɗi ɗum ɗum ɗon noon ko yettere Allah ɗum ɗon noon ko yettere Allah on jarama wa mbaw jaranguen jef si sen tahawayi si sen kolite wa mbaw lawa bayul ken jeunesse mbaw ñoom ñëpp ñëw nañ conseiller yi def nañ déplacement ànd ak man jeunesse bi def nañ déplacement ànd ak moom ɓeɗo dariɓe ɗo ɓeɗo dariɓe ɗo min gondano hanki ɓe gondano hanki ɓe minen gondi hande kamɓe gondi waɗi ɗum noon ko golle makko e balle makko hay hande ko joguiɗen mbaw so tawi ko gotel wonti capannayyi waw mbaw jaranguen jef tuggi gonmi ARTP tuggi o woni ARTP ha fayi ñalawma hande o suhaɓe o wonduno kamɓe hewɓe mabɓe gari aɓen ɗo en oɗo kilifa mawɗo bunama sow o wiyete o wimo monsieur le maire nit ñi de ñëpp bëgg nañu dem nit ñi ñëpp bëgg nañ dem yimɓe fof ne jiiɗi yaade kono min komi jiiɗi hay min mbiɗa yiɗi yaade oy hay kanko hoore makko mi yiɗi yaade mbimi par bagage ma subaka ngara mbiɗa andimo omo andimo e darde makko cuusal makko e hoolare makko doyi jaranguen jef ɓeɗo garduɓe ɓew arde ɗo ɓe on kersinanimo e gaddugol mabɓe e ko gardume mabɓe ko arde e mabɓe ko on kersinanimo mo yiyanaka mo yiyanaka ɓulantaki mo yiyanaka ɓulantaki oɗo dari ɗo ko mawɗo Malick Ndaw wiyete ko secrétaire général Agence sénégalaise de la reforestation et de la grande muraille verte won agent wonɓe agence oɗo woni secrétaire général mon décret makko e Allah koye junggam rewi jungo makko rewi président de la république président waɗinimo signé décret o woni secrétaire général o wi kam saɗa yaha mami arde ma mi jokkitira o jokkitira eɗo gowmi jokkitirde ɗo heewi jokkitirde ɗo yimɓe fof ne gandi mi darata ko ɗo taw yettani biyeteɗo Mariame Dieng Binek Dieng ko taani dembaɓe tere Ali Malick Faye sadele Lamine Ali Malick Faye ganna biron o Demba yo ceerno Demba Alpha Demba e Tafsir Demba Lamine Ali Malick ñifi jama e ganna bolol o jaariw o wi laabi belɗi ɗi fof omo tawa ɗum waɗi
Hussein en limata gaynde Hussein en no limata gaynde on ngaari ngotiri hol ngaari wotiri ɓe limani min wi ɓe gaccemi ko liman kanko wi ɓe gaccemi liman hooram nene makko oy nene makko aminta Dieng ɓi Alaji Mamadou Moutar Sall addi ngaari nen ɗo en leydi Dieng min haaldata ɗum oy kanko haaldata ɗum e ɗemgal makko ngal heƴani ɗemgal Hussein nde heƴani e ɗemgal Hussein Ba Aminta Sall non kanko no jarama ɗum noon kanko no jarama kanko e ɓesgu makko kanko e ɓesgu makko salmini bandiraɓe fof o salmini bandiraɓe fof goto mi woppani hay goto woppani on jarama silɓe ɓe on jarama on jarama no feewi on jarama no feewi on tinnima rewɓe on jarama rewɓe on jarama worɓe on jarama sukaɓe on jarama sukaɓe on jarama diaspora on jarama onon fof on jarama presse on jarama sukaɓe on jarama sukaɓe on jarama wonɓe garduɓe ɗo o wolɓe ardi ɗo hay somi limaniɓe hay so limaniɓe oɗon gandiɓe ɓe meeɗani arde ɗo o meeɗa arde ɗo mi ardani o ardani e mabɓe mawɗo mabɓe oye mawɗo mabɓe ko Amadou Hamadal mawɗo mabɓe ko gaañi kume ɓen mawɓe oye ɓen mawɓe so limama mbiɗa wawi hannude ɗon on wawi hannude ɗon Haruna Bocar Allah ne andi so tawnomo Dakar koye kono heewo jeeyete koye amen o artanno yero Ama Sall yero Ama Sall yero jeeyi yero ɓurel ngallani Tengel Ba ko directeur ko ministére de l'éducation nationale on min gardi e woɓɓe sa limti dañam mo ndiwɗa kono so sago wonno o sinno ko sago wonno kamɓe fof mi limtaɓe Hussein mi darotako e dinguiral mi yettu ɗum kanko woni min oy kanko woni kanko min woni kanko kanko adi oy kanko adi arde ɗo wadde préparé yewtidde mon heɓledade mon en jetti joom wuro e hohoɓe Horkadiere fof Demba Diobel en Harun Thiamen ɓen ɗon mawɓe ɓe wonɓe ɗo ɓe kamɓe fof o yettiɓe on jarama somo joguino ko ɓuuri on jarama o yaltino fawa juuɗe moɗon kono noon ko Allah wawi yobde Allah tan wawi yobde omo andi omo seedi omo andi Allah ko joɓowo darde nde juuti Hawwa Yero Sall to Silimani wartonde e Kadiel Dia nan ɗo min daara ɗum baramde kursum rewɓe Horkadiere naaɓe fof onon fof on jarama garɗo mo arani tawaɗo emo tawa onon fof on jarama Thank you.